13h heedi ton to Nioro Mango ko on 13h yoni ha ton to sewnde ɗe gure tawate ko ton to leydi Mali ko ɗin waktuji 13 joni ɗo e haalirde mon Pinde radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde men mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen nelaɓe FMI kabri wonde nden ɗon ñamade suuɗade nde haala muɗum haaleteno ɗum ko hunde e wonde ɗen copareji ganduɗa kay laamu leydi Sénégal ñamninimo ɗum ko tonni e hitande ujunnaji 2019 jaggi hitande ujunnaji 2024 Pape Malick Ndour ñalawma hanki o fawama jungo ton to galle makko woti ndi ko nawede ton to commissariat mo port ɗo o waali e jamma beddo o kanko Pape Malick Ndour o rewira ɗum koko yowiti e alhaali product land APR e ñalawma hanki o ɓe juɓɓinino pottital mabɓe ton to ñiɓirde nde APR mayenne ketto hen Konngudi Moussa Sow gardiɗo COJER e micro Elage Abassar kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal balli ko ɗum woni ko uddata jonde men kabaruji bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe so tawi on cabbima joni musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde radio sawtol mum neɗɗo foɗo Yann Mariste Vita 92S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e nelaɓe FMI tawateɓe ɗo e nder leydi Sénégal kile ñande nogas e ɗiɗi lewru maydu ndu no wayno noon mo ganduɗa kam woni Edouard Gamayel mo ganduɗa kay ko kam woni gardiɗo gunɗon ko nelaɓe FMI tawateɓe ɗo e nder leydi Sénégal warti e nden ɗon ñamade suuɗade haalatinode oɗo saaha kala ko yowiti e laamu leydi Sénégal ha tigui noon e laamu yewtu ngu tuggi hitande ujunnaji 2019 fayi hitande ujunnaji 2024 e tumuna mo Macky Sall wonno e dow gardigu leydi Sénégal wi kolliti noon wonde kay so tawi kay ɓe jii ɗen ɗon golle ɗe te gam ɓamtugol on ɗon programme ko yewti alhaali ñamade ɗe te leeli sababu no muɗum noon ko luggitgol ɗum ko yowiti e yewtere nde ko on saaha no ɓe kolliti wonde kewɗo saaha joni ko yowiti alhaali ñamade ɗum kam koko yowa ko on saaha kanko mo ganduɗa kam woni gardiɗo gunɗon goomu caggal jonte ɗiɗi ganduɗa kay waɗi ɗum ɗo e laamol kongo o Dakar kanko Edouard Gamayel o arti e ko yowiti alhaali nden ɗon ñamade suuɗade e wiide makko ɗum ɗon kay ko hunde wonde wolliti ni wonande kay pakkitgol muɗum meeɗa yiyede e nder dunde Afrique ɗum ko caggal nde o yewtidi e ɓen ɓe ganduɗa kañum musidɓe meɗen ɓe radio France International o arti noon gam famminde yimɓeɓe ko yowiti e alhaali on ɗon ko noonne kadi e lelgol ko yowiti e puɗɗitogol ɗum ko ganduɗa kañum woni programme woni eɓɓore hesere hani e ɗin ɗon négociation ngaji ganduɗa kay jewte mbaɗino gam wawde hebde nanodiral hakkude leydi Sénégal kam e FMI holliti noon wonde kay ɗum won so tawi ɗum tardi tan ko hunde nde ɗum yettade ɗoɓe e cikkano ko ɗum jeeyi sababu noon kanko ganduɗa kam woni Edouard Gamayel o arti e ko yowiti e on ɗon fannu wiyete e nder leydi Sénégal. Pinde radio so en gummima e on ɗon fannu kalen ko yowiti alhaali ñawoje gonnoɗo ete jagorɗo e laamu Macky Sall Pape Malick Ndour ñalawma hanki o fawanomo jungo caggal muɗum noon o wottindi ko waɗe déplacé en garde à vue ton to commissariat mo port on ɗon tergal e lande APR caggal nde ɓen dadiɓe ɓe dikka jeehi toon to galle makko e ñalawma hanki o ko nden ɓe pawimo jungo ɓe nawimo e on saaha kanko on ɗon korkajo salinoma ni gam wiide o heɓani ɗerewol ngol ganduɗa kay ina addanamo o notoyade ko on saaha e wiide ɓe ganduɗa kañum goni e Seneweb kolletti wonande ko jinnaɗo makko gorko o wattidi ha yewtide makko wonande kay yoya o notoyo ko ɗum jeeyi sababu kanko Pape Malick Ndour o yeehi o yaadi e dadiɓeɓe ɓe kolliti wonande kanko Pape Malick Ndour wonande kay jeeyi sababu o jaggugol makko ko yowiti alhaali Prodac ɗum ene jeeya e sababu ganduɗa kay kanko Pape Malick Ndour o fawama e jungo ɗo waali e jamma makko gadiɗo hanki toon to commissariat mo port ɗo waɗa placé en garde à vue en keddoto ha joni ko yowiti e alhaali e ñawoje kalen e Lat Diop so tawi kay en tumnima ha joni e ɓe ganduɗa kañum koye musidɓe men janiyankoɓe ɓe Seneweb ɓe kolliti ke wonande oɗo saaha joni Lat Diop woni ko e heblade gam
ummade ɗum toon to suudu to mbirdu ɓe kolliti noon ɗum ko caggal nde cour suprême arti on ɗon fannu ɓe kolliti e wonde kay kanko Lat Diop oɗo sahaa joni o woni tan koye wadde ko wiyete ko formalité ji administratif ngam o wawa ummade toon to ganduɗa kay kam woni e suudu dumbirdu to Rebos ɗo ganduɗa kay omona woni toon e gila e dumunaji e jawtuɗi kanko Lat Diop e oɗo sahaa omona jokki jaɓɓade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni aroɓe yiidemo toon to suudu dumbirdu ɗo o waɗi ɗaɓɓade fewde e moni kala nde yafotoma ko noon kadi ɓe kolliti tan kay wonande ko ɓooyata omo ganduɗa kañum woni e Lat Diop ma yaltuɗo toon to suudu dumbirdu ɗo ganduɗa kay yaade yimɓe sehilaɓe kam e yaadiɓe makko kala oɗo saaha en caggal nde nani on ɗon kabaru ko wel wonani e ɗumen so tawi en gummima on ɗon fannu kalen e ko yowiti e dadiɓe leydi Sénégal toon to Louga wayno ko brigade régional mo Fiam Louga ko kam fawi jungo sukaɓe ɗiɗo worɓe ñande e jamma joyi duuɗo lewru ndu gonɗen toon to Ngagne wayno tan noon kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo ɓe nanguira ko kon ɗon huɗo ɗayno ko wiyete ko chanvre indien kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo hen goto juubi muɗum to ndima duuɓi capantati jeeɗiɗi goɗɗo on yaari duuɓi nogas e nayyi caggal nde gendarme ɓe tawiɓe e nder ɗum ɗon suudu ndu ɓe gonno ɓe jogui kon ɗon huɗo ɗaynoko so tawi noon qimama ma ɗum tolno e kiloji e jeenayyi ko yowiti kon ɗon huɗo ɗaynoko goto e mabɓe noon holliti ko kañum soodi kon ɗon huɗo ɗaynoko toon to leydi Gambie ene wayno tan noon losko udditama hen ngam yidde andude holɗo kon ɗon huɗo ɗaynoko ummi ko noonne kadi goto e mabɓe téléphone muɗum heftama nana e juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni loskoɓe ɓe. Hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji ɗi lande APR poɗino pottital mumen e ñalawma hanki o toon to ñiɓirde nde APR goto e tergal e lande APR Moussa Sow mo ganduɗa kay kam ardino COJER kanko ɗon o arti e suude ko goɗi soko wiide makko laamu joɗigu ɗo ngu ala foof ko ngu waɗi guila ngu jooɗi ha joni ko golle tan ɗe Macky Sall accinoɗo ko ɗen goni e yiyede ha o saaha kanko Moussa Sow ko kanko woni ko kettoɗen ƴetti haala makko ko Elhadj Abbas Sarr. ɗum ɗo wot ko ɗum mihnata min ko président Macky Sall wonno président Macky Sall c'est un homme de développement. Président Macky Sall ko neɗɗo joom yurmede. Président Macky Sall komo gandanɗa hoorema yimɓe fof ɓe gandi hombo wawanno ndiɗo lesdi so ko wayni waɗi ɗo e kala ɗo tournuɗa jiiya fotoyal président Macky Sall ɓerɗe amen duttoto e makko surtout e ndiɗo lesdi hande ni gandanɗa hoorema ɓe wonɓe ɗo haydara koɓe mbawi guiloɓe jooɗi ɗo haydara koɓe mbaɗi goto fof yo ƴeewe hoore mum yo ƴeewe aussi e wuuro mum yo ƴeewe e département mum est ce que ndene joni wonko ɓesdi e ko président Macky Sall waɗi ko e lesdi haydara ɓesdaki wona to village to wona ville wona haydara kala ko wonno président Macky Sall accunoɗo ko ɗum jooɗi ɗo ha jooɗi ala tan ko ɓesdi hen donc ɓeɗo ɓe mbawana lesdi ndi ko mobilisation c'est la mobilisation fottotinde yimɓe ɓe yimɓe ganda ɗo yete l'alternative la seule alternative crédible c'est le président Macky Sall o arto continue liggey mbo fuɗɗino ɗo yete pour ɗum noon il faut que yimɓe ɓe gonta gotum kala tikkunoɗo hen yimɓe ƴeewa artiroyde ɗum yimɓe ƴeewa yewtude ha nanadira enen yimɓe pop gona e caggal président Macky Sall mbiya heɓe jiiɗi président Macky Sall arta ɗo yete te ɗum c'est possible sa yi hande oɗo siège nombo jirwiri ni yimɓe yiɗɓe président Macky Sall yiɗɓe lesdi ndi kono tiiɗaɓe koye mabɓe gari ɗo yete par ce que ɗo hay goto weeɗani ɗo neɗɗo hay goto 1000 francs walla 2000 ɓe mbi kala ɗo kosgal ma nawma ko yidde toon takma toon yiya. Je lance un appel en tout cas à la mobilisation, je lance un appel à l'union, à la solidarité mo yimɓe joguino hanki ha ɓe ƴetti lesdi ndi yoɓe ƴetti on ɗon solidarité. En jaltat lamol kongo jehen ha toon to banggue worgo leydi ndi to Kédougou toon noon ko ONG biyeteɗo Kewu kam e wallidiɓe muɗum ko kamen juɓɓini toon ñalawma heblo fewtungo e rewɓe ko ina tolni noon e capantati e joyi e debbo kam e yoga e worɓe ko kamen kay goni ko kebla toon gonɗon heblo noon yowiti ko e walludeɓe holno ɓe mbaɗata haɓe mbawa ƴellitade gonɗon heblo noon waɗi ko toon to centre de formation professionnel mo diwan o
en kettoto hen biyeteɗo Tabara Sissoko o yewtidi ko e musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. Pesan projet andantama ko pour aynugol gurda mais gurdan celluka gurda mo andantama vraiment ko gurda jow ko ɗo nafa e ɓan buna adama mais kadi e banggal kala ko andantama ko e banggal keɓal rewɓe ɓe donc vraiment hande min ari ɗo pour formugol rewɓe ɓe no ɓe wawa andude ko honno yeesojo foti darirade e banggal politique honno yeesojo foti darnade banggal développement honno yeesojo en tant que honno wawata naɓude dental makko en tant que tel donc hande ko on ɗon session de formation min waɗi pour presque 35 femmes et 3 hommes fi honɗum worɓe ɓen kadi par ce que parfois la masculinité positive il faut ko sensibilisaɓe par ce que kamɓe foti min wallutude e kala banggal ko andantama ko saria rewɓe worɓe ɓen foti min wallutude e nder ɗum ɗon ko ɗum ɗon fottinina men ɗo hande pour ɓe andan darde mabɓe au sein de leurs organisations mais e nder communauté on kadi e nder action de développement formation ko ñallal goto tum min waɗimo hande rewɓe 50 en joo par ce que formation ko pour banggal rewɓe ɓen sa nani to leadership féminin ko honno watte ha rewɓe ɓe ganda honno ɓe darito ko ɗum tawi ko rewɓe ɓen ɓuuri ɗuɗude. Keddoɗen toon to Kédougou kalen eko yuwiti on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift caggal nde rafi o teska toon to diwan mo Kédougou haraleɓe e cellal e on toon diwan ha tengti noon e gundon gomu toppitin ko yuwiti e ɗin ɗon rafiji daɓoji e joddinoma e gouverneur région mo Kédougou Mariama Traoré sababu noon ko ngam daɗɗude peeje ko yuwiti e haɓade on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift gunɗon battu noon waɗi ko toon to centre de formation professionnelle mo Kédougou cimtol Alassane Seydou Fall. ñande alarba 5 lewru novembre hitan ujunaaje ɗiɗi e nogas joyi ko serde mawɗo waɗi ɗo e nder Kédougou toon centre de formation professionnelle e gardegol madame le gouverneur de la région de Kédougou Mariama Traoré sababu onon caggal nde wiya oɗo raf biyeteɗo vallée du Rift naati ɗo e nder Kédougou yiyama toon to wuuro ne wiye Bantago suka Diarowo e duuɓi nogas goo yiyama ina wondi hen hono noon kadi toon to wuuro ne wiye Salamata tawi ko suka Diarowo e duuɓi 12 on kadi wiyama ina wondi hen nder ɗum ɗo no noddiɓe ɓe ganduɗa kañumen goni toppito ko faate cellal yo ndentu kamɓe fof ɓe jooɗo ɓe jewtide ɓe cakka peeje hono mbawa wadde mbawa habtade oɗo raf noddi kadi ɓe ganduɗa kañumen goni almameɓe gonɓe nder jumaji e jamaji ɓe hanno mbawa wadde kadi kamɓe kadi to banggue mabɓe ɓe mbawa haalna yimɓeɓe ha yimɓe kadi mbawa nande koɓe gone haalde ko o waɗi kadi erango e faade o ganduɗa kañum woni Elhaji Mamadou Alpha Ba woni président conseil islamique de la région de Kédougou nde wawata kadi ɓeydade kadi haalna yimɓeɓe tawno kañum addi hande diine ɗo e nder somo Kédougou on noon heɓani arde a reyni makko mo ɓiyi ko ne wiye Ibrahima Ba almami ɓe noon inchallah e konngol président conseil islamique simi kala komi hindi ɗo mi yahay mi yettina e mabɓe ko woyi somi yettini e mabɓe ko kamɓe kadi ɓe waɗay convoqué heddiɓe ɓe foof mi yewtana ɓe mi yewta ɗum ɗon ka dairaji mi yewta ɗum ɗon kadi ko juldedaji siko fotba juma waɗi ɗum kadi mi yewta ɗum ɗon pour yimɓeɓe wawa heɓude no ɓe rentoro ako ɗum hare woni ɗon inchallah pour Allah wawa wallude ha ñaw ngu hara heɓani yimɓe hewɓe inchallah yo wideɓe tan kamɓe dottireɓe raafi o ina wawi ummade e jawdi o raaba neɗɗo on wawi kadi ummade e neɗɗo o raaba jawdi ndi ɗum saabi ɓe beddima erango tan wiide bandiraɓe ɓe a teknoɓe ɓe ganduɗa ko joom jawɗe ɗen ko wayno kosam ko adinde ñamde yo wulde ha wuula tew ngu so tawi heɓama yo ngu defe ha ngu ɓenda kamɓe kadi kamɓe newoɓe jawɗe gomɓe ɗo nder Kédougou ɓe beddima erango tan ɗe laamu ngu wawata waldeɓe ala jikka kañum ardi aynaɓe gomɓe ɗo e nder région mo Kédougou nde noon laamu o yo mbo ɗaɓɓan amen leɗɗe mbo ɗaɓɓan amen witirnere ɓe ndewa dinguiraji ɗi heɓe toppito nayyi ɗi ko ɗum min jiiɗi eyyi ɗum min jiiɗi walla feeje min mbaɗata tan ko si ñawi tan noddoya witirnere kana ɗum serde o yaari no haadani kadi kanko madame le gouverneur ɓurtima tan wiide ɓe ganduɗa kadi woni communicateur traditionnel en ɓen kadi oto neƴƴi yo kadi kuccide ɓesguji ɗi mbawa ɗumen kadi ɓeydade famde ha ɓeydade kadi famnude yimɓeɓe ko hono noon kadi ɓe ganduɗa kañum woni badiane koken eɓe journaliste ji en kamɓe kala otoɓe nde yoɓe ngal beele ma Allah wallu rafi o wasa hewde doole nder région he Alassane Fall Kédougou Pindi Radio ko ɗum ɗo uddi jonde meɗen kabaruji nder leydi joni joni en jabanat kabaruji caggal leydi Pindi Radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi Radio kabaruji caggal leydi puddotoɗen koto leydi Cameroun lawol jeetoɓiwol komo wonda aton to leydi Cameroun caggal nde o suba e dow gardingu leydi Cameroun on woni Paul Biya o joƴƴinama e ñalawma hanki o ɗum noon ko caggal nden ɗon wondor nde ganduɗa kay o waɗi ɗum e yesso ɓesguli ɗi leydi Cameroun kanko Paul Biya noon o erima ɓeɓe ganduɗa kañumen goni e lundiɓe ɓe nde ɓe mbaddata e junggo e fandu ngam ɓe mbawa liggade ɓe mbawa golladade ngam gollanade e leydi Cameroun ko noon kadi o waɗi ɗaɓɓade e fewde e mo ganduɗa ko woni Issa Bakary Chiruma mo ganduɗa kay
ko kam ari ɗimmo eko yowiti ɗin ɗon sumgoji ɗi ganduɗa kay mbaɗino ton to leydi Cameroun to leydi Soudan ton noon kulhuli nena jokki mawnude ɗum ko caggal ɗin ɗon wargoji teskari para militaire en force soutien rapide no wayno tan noon ton to wuro wiyetengo El Fasher hollitama wonde kay oɗo saha joni ko yimɓe hewɓe goni ko mbara toon so tawi kayen tumnima edin ɗon kabaruji tottirade wonande hollitama oɗo saha joni ɓeɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe ɓe général Ahmed ko kamen kay goni e mbadda toon ɗen gueɗe e kantorinde e ɗin vidéo ji ɗen natta ɗeɓe ɓayyinta e ɗiɗon ɓoggi e karalle e keesi ɗen ɗon gueɗe e kantorinde ɗe ganduɗa kay abena mbaɗa ɗum toon to leydi Soudan to leydi Tanzanie caggal ɗin ɗon seppoji bannoɗi e balɗe jawtuɗi ɗi toon to Tanzanie oɗo saaha ɓesguli yoga e ɓe ganduɗa kay kañumen goni waraɓe e ɗin ɗon seppoji oɗo saaha joni ko jahre goni ko gondi ɗum ko caggal nde jiitani ɗum ko ganduɗa kañum goni kosɗele ɓe ganduɗa kañumen goni yoga e sukaɓe mumen taw ko waraɓe e ɗin ɗon seppoji bannoɗi ɗum ko yowiti e on ɗon élection législative kam e présidentiel bannoɗo ñande nogas e jeenayyi e lewru yawtundu toon to Tanzanie e wiide noon yoga e ɓesguli ɗi sukaɓe worɓe kam e rewɓe ko kañumen kay goni ko mbara toon taw noon mbarda ko kure e condi toon to leydi Tanzanie wonni waraɓe hani e ñalawma wala kay ko ñalawma sumgoji ɗi gasi ha laabi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni en jabanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli puɗorɗen koko yowiti e coupe du monde U17 ñalawma henki Sénégal fettino pottital muɗum ɗimmal ko yowiti on ɗon fannu hakkude leydi Sénégal kam e Costa Rica ene wayno ko baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal mbatidi folde on ɗon kippo mo Costa Rica loggol gotol e ndigga ɗum ɗon waɗi ko toon to Doha to leydi Qatar. Sénégal waɗo saaha joni en mbawi wiide waɗi qualifié e ɗin ɗon 8e de finale uji on ɗon but mo leydi Sénégal marki ɗum ko biyeteɗo Alwali Baba Camara ko kam markingol ɗon loggol caggal nde ɓe petti hojommaji e jeetati Sénégal heeɓi fartange e markude ngol on ɗon bi mo ganduɗa kay addani polgu wonande kay kippo gendijo mo leydi Sénégal nena fadi pottital muɗum tataɓiwal ɗum koko yowiti e on ɗon coupe du monde U17 gonɗo e wadde oɗo saaha toon to dewlaji e Qatar akalen e coupe goɗɗo taw kadi ko mo U17 baloɗo ete nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko futsal ene wayno noon baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ñalawma hanki o to banggue worɓe to ete ko piggal musgal woni ko leydi Brésil fooli leydi Sénégal ɓe piibo ko 14 e gotel woni 14 buts à 1 wonde kay ɓe ganduɗa kañum woni Brésil fooli on ɗon kippo mo leydi Sénégal ngal ɗon puttal noon wonno ko toon to Dakar Arena mo Diamniadio koye on fannu noon woɗɓe ganduɗa kay ko tawateɓe on ɗon tournoi mo ganduɗa kañum woni e futsal mo ganduɗa nene waɗɗo ete lamɗo kongo Dakar ene wayno ko kippo guindijo mo leydi Sénégal to banggue rewɓe to ko kamɓe kay pooli on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo leydi e Guinée loggi e jeeɗiɗi e loggi ɗiɗi ene wayno tan noon ɓen ɗon fettoɓe kippo guindijo mo leydi Sénégal to rewɓe to kamɓe kam ɓe natiri no fewiri ko yowiti e on ɗon compétition kalen e ko yowiti e dunde Europe ko Europa League kam e Conference League waɗi e ñalawma hanki o Conference League e puɗortoɗen Ismaïla Sarr pettowo kippo guindijo mo leydi Sénégal heeɓi fartange loggude loggi ɗiɗi ɗum ko caggal ngunɗon polgugu kippo makko mo Crystal Palace dañi e Al Akmar ɗum ko loggi tati e gotel eɗen pottide bannode ne jeeya hen pottital hakkude Dinamo Zagreb e Celta Vigo ko Celta Vigo fooliɓe loggi tati e ndigga Salzbourg Red Bull ko kam huccidirno e Ahad Aigle fooli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga molmo
hakkunde muɗum e Panathinaikos ko Panathinaikos foli ɓe loggol gotol e ndig AS Rome ko kam yano jillu toon to Rangers foli ɗum loggi ɗiɗi e ndig e on coupe du monde U17 potite bannode e ñalawma hanki o Bolivie ko kam huccidirno e Italie ko Italie foli ɓe loggi nayyi e ndig Portugal ko kam foli Maroc loggi jeegom e ndig hakkunde Japon e Nouvelle Calédonie mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndig Argentine ko kam foli Tunisie loggol gotol e ndig Belgique ko kam foli Fidji loggi jeeɗiɗi e ndig Émirats Arabes Unis ko Croatie fi ɗum loggi tati e ndig Sénégal foli ɓe ganduɗa kañumen Costa Rica loggol gotol e ndig Qatar hakkunde muɗum e Afrique du Sud ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde Radio gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen e ɗemgal Pulare ñalawma hannde o en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen joɗum men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Elhadj Abbas Sarr to juɓɓudi kabaruji en jetti rédaction mo Pinde Radio en jettiɗo en kaalirde ceggodirde meɗen en jetti kadi Seydina Oumar Boun Khaddad Diop wonani to karallagal ngal aadi meɗen e kabaruji wonata ko altine soko gano ñaawi ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pinde Radio Allah jarama on jarama.